bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti seren ɓe halifaɓe jetti dendagal bandiraɓe fulɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en gartiɗo tigi e jonde yewtere meɗen lappol gaynaako ɗen gowi yadude hen hono kaw meɗen Amadou Dikal Ba e wondude kaw Abou Samba Diop kono hande noon en jaafoɗon bandiraɓe ko kaw meɗen tan garduɗen hono kaw Amadou Dikal Ba wadde kaw Abou Samba Diop no woniri en calmini ɗum en juurima kono kadi hade meɗen yaade hayno ko en jettat ɓe ɓe gandanɗa hoore ma goni jagganɓe en kaɓirɗe e dow inde oɗo mo ganduɗa woni Djiby Dieng ɗum noon kaw Amadou Dikal Ba bisimilla ma e lappol gaynako Dieynaba Haroune Teddi a salminama calmitimama en calmini bandiraɓe no kewɗen ni fuɗɗorade tan heɗen mbe aynaɓe joomen boŋeji bille koyno coydaji e donkil jamal luuke piji ndo ko nayyi billi boɗeji beela ko sam metta gaynaka ko baali nde gaari ndidurat ɗo hoɗo ha ɗiyal mayri soppateɗen mbe aynaɓe jaam ñalle mabɓe en calmini bandiraɓe hande noon min dañ yewede no feewi nde wonno mawɗo Abou Diouf ala ɗo yete eɗen mbe yimɓeɓe yo Allah rokku men tawtorede ɓuuri hanke ko goo haran mataw ko ɗum ɗo woni hitande jolɓe hono no sernaɓe mbiri ɗum noon yo Allah rokku men tawtorede en calmini mawɗo Abou Diouf to yeehi to yo Allah nawmo toon arten jetten sababu kadi jetten Daouda Dia mo ganduɗa o kaynene wonko golle leñol he to banggue gaynaka to banggue ndema to banggue technologie ko ganduɗa ko ɓoygol aduna yejjetta ɗum en calmini dare ɗe foof en calmini daral nayyi en calmini daral bayli en calmini mawɓe pelle ɗe mawɓe société ɗi docteur Adramani Ka Gadjel salminama en calmini hen Harouna Gala Dialal totten ɗum o salminan men pelle ɗe foof kono siftorde docteur Cheikh Oumar Anne wonko waɗe gaynaka il faut yimɓe ciftoro ɗum Cheikh Oumar Anne sika yi hande daral fora jogui titre foncier si yimɓe jetti Allah yo jettomo darima hen darde yonde e ballal président Macky Sall e ballal Abdoulaye Daouda Diallo mo ganduɗa nden kay woni ministre des finances donc ɗum heɗotoɓeɓe poti hen wattude hakkillaji ko moƴƴi par ce que daral fora 1946 ngal adda ɗon Ceerno Saydou Nour addi ngal ɗo wiyete ɗo yete ɗo ɗo ngal woni leegal ma ha hedde 2023 ngal dañ titre foncier to kay titre foncier cattuɗo dañde mo ministre finance signini Macky Sall waɗi hen signature mum ɗum noon en jetti mawɓe daral ngal pop mbatte ɗum heeɓa ko sahade wiya ina heɓtede ala wona sahade heɓtede haɗani sahade heɓtede nden ka debbo goto wonno ɗo maire wino ɗon waɗa ɗo ɗo gooƴe ɗe gonata ɗo wino ɗon waɗa centre commercial adduno guerew mo aynaɓe mo siftorde mo kamɓe aynaɓe mbaɗi waɗi réussir ko en 2001 wonno 2001 est ce que aɗa faami de nden Ibrahima Malik yo yurmede Allah wonomo biyete Djibil kayde sankema Ifra Samba Ceernen biyete Aldemben Allah yurmi Allah say séré neno guuri bamma en nden woni deɓe jaggate nde yimɓe jaggiti balɗe 5 ɗum de metta Sénégal joɗade so ñamani tiw Mama Dior Boy ene woni ministre de la justice garde des sceaux ɗum noon dillere mawde wonno ɗum noon en jetti sernaɓe men en jetti hen galleji din ɗi fof galle ceerno Mountaga ndo ceerno Cheikh Oumar Fouti mo ganduɗa khalifa woni ko Louga en calmini ɗum kadi waɗen hen duwa monde hen ceerno Madani Tall min gonduno combat he guila nden ngal heɓani kayitaji ha 2023 e ballal Cheikh Oumar Anne ngal hibda ɗum noon mbaɗode Sénégal min calminima min jaarima ɗon tan kaɗaten e mi ruttuma konngol tigi machallah waɗi fayida no fewi nde wonno ko kalɗa ko kadi ina moƴƴi siftinde bandiraɓeɓe kadi ganda
tigi rigi hol darnde e yimɓe ɓe e gaynaako hol darnde mumen kadi e dem ɗum ko gandanɗa hoore ma woni dare ɗe kono kaw Amadou Kalba to calminɗa serenɓe ɗo en calminat on ganduɗa woni halifa général hono ceerno Bachir Mountaga Daha en calmini ɗon ɓiyi ko hono Cheikh Oumar mo ceerno Bachir on woni afo ba mum tokara ma mum en calmini noon dendagal barnodiraɓe e galleji diine ɗi tigui kono hande yewtere meɗen artata tigui ko e gaynaka ha joni nde wonno so tawi wiyama lappol gaynako tan ina hani kaalen kala ko fati e gaynaka ñandeten kaali ɗo ko fati e jawɗi taske kono hande kadi en garti ha joni e gaynaka so wiyama gaynaka tan eɗen gandi hande oɗo saaha gonɗen koye saaha ceeɗu demminare ina rondi wadde so tawi wiyama ceeɗu tan demminare ina rondi kala gaynako oɗo saaha tampi holko kalɗa hen Jeynaba en calmini docteur Idrissa Ali Ba mbeɗa nanatno mawɓe nama labba sambiyel en yo Allah yurmi joom biguel en hoɓe mbi nayi beele ko ndungu kono ceeɗu kaɓante sa tamponen ɗum ceeɗu kam a heɓata beelamo ndungu wadde ɗo tolniɗen ɗo hande koɗo gaynaka mawɗo wino ɗo nayi ɗi wottori garani oɗo waktu o wi gaynako noon tan mbawɗe ɗum tinnir faamoɓe paama nde wi ɗum nde mbeɗa arannayi ma wi woto aran ɗi waktuji tati o wi woto aran ceeɗu o wi naggi ceeɗu wawa haydara o wi puccu ceeɗu wawa haydara o wi woto aran demminare o wi sa nawi a nawani nayyi sa woppiri kam woppiraji mi nayyi ɗum de ko haala woni ɗo o wi woto aran nayyi ɗi waktu mursuga o wi so nayyi dogui carti dogat carta bono o wi sa nawi nayyi a nawani nayyi sa woppiri kam woppiraji mi nayyi o wi ɗum holde gardanati nayyi ɗi o wi mbeɗa andi o wi ɗacca mbatta yeccumuji ndumto laari ene mbeeya guloji nangatenke o wi gaari en wawi dogo yontere daraki wadde ko ɗon tolnide tolniɗen kaaɗo hoɗo yeehi kaaɗo arani te kadi ko ɗum caɗele men guila dawa dawi kam en korima ɗum dañande feere te hande nayyi ɗi guuri ko jawdi ndi wuuri ko poos siko hoɗo woodi ka jamnowo siko hoɗo wodañaji haalani noon de haala hoɗo wodañi nden gay ko mayde to est ce que aɗa faami de en tini kadi won aliment bétail goto ina wara hande jawdi ndi eɗen ñaago aynaɓe hay saɗa sooda woto andu joom woto haɗa andi ko wari 100 mbaalu ɗo tan o quelqu'un fulɓe ko wari ko 100 mbaalu ɗum ɗon te anda jomum a andaɗo kalmoytoɗa a andaɗo dondoɗa hol ɗum ɗo yete saɗa sooda are duggere andumo coruɗa o sa soode bitik kam haɗa andi ko Samba Ndiaye cohruɗi aɗa andi so coɗɗa kono tawde wotoji gara ƴitta nene gaar ɗino ummo Mali ɗino ummo Burkina ɗino ummo Côte d'Ivoire sikaɗa sooda anduɗo coɗɗa jomumen rewat yidde ko cooda sakuji nayyi sakuji nayyi ɗi mbaratma 200 mbaalu ɗum ko musiba wadde ɗum heɗen ñaago aynaɓe kala woto mo cotta ƴettu numéro woto o ganda chauffeur o ganda holto aliment o ummi par ce que ɗum ɗo ala ko ɗum alaɗo mbawɗa jaggude garmi tan ko duggere tawi wotinɗa mi soodi hen sakuji nayyi mi jaɓni baalam maayi ɗum ɗon ko ɗum hunde holɓanino deuxiémement kadi waɗa attention commune aji ɗi yoɓe mballu aynaɓe hitande fof coowo moƴƴayi haade mi arde ko jiɗɗa ko yomi haal sa ari hande ɗo wiyete deeg wot lesdi mumen heeɓa rowane tan kadi emin gone on probléme domaine national jeeyi gendi ina joguiɗo foti ina joguiɗo haaji lesdi sika ari mum haɗa woni maire feccu lesdi ndi goto fof anda ɗo dari ɗum ko mbaw ko tellinaka ɗum ko maire o jogui ɗum koɗen ɗo ndemen ɗo gaynen ɗo jeeyen ɗo ɗum ko maire jogui ɗum goto fof anda to foti hadde sa nani ay joni ko kewi ko yete ko kewi ko deeg woto nani 9 kilométre dar
rowane kadi emin oɗo waktu oɗo mbiɗi minen min combat on combat en jetta boy men goten we nana daral forani we birom ka lesdi kadi ko jaune pâturage ɗo aynete remoɓe ngari ƴetti wonti coow hikka kadi arti kono wona ñande fof baba wari gayi ma medde ganduɗa nde maɗum addani yimɓe probléme te ko yimɓe jiiduɓe yimɓe hodduɓe e nder loi Sénégal e nder mbawko tellinaka kala ɗo rema koko aynete wadde min janggumi dego wot jaune o mbo mbihoɓe ƴetta ko ɗum jaune gaynaka jaune pâturage woni ɗo nane loi 1900 eɓɓore 1964 sur le domaine national jeyguendi nani hen nani kadi eko tonggui men ko mbawa ko tellinaka wiyete ko acte de décentralisation nani tonggui men hen kala ɗo woni ɗo remate no tuba wiyata ko agro sur le pastoral ɗo koko remate koko aynete ɗo koko remate tan ɗo koko aynete tan ɗum ɗo yo mairuji ɗi mballu yimɓe daña jaam kala ko wona jaam ko jaam so ɗum yawti Dieynaba ɗum ɗo aynaɓe koko guuri ɗum tan cayi guele ila guele ila waylaki ha joni kala sesele ngari lebbi ɗiɗi nani ɗo en tambatoɗe jungo tan bone nani mbaɗa weewu jamde ala ndiyam ala huɗo ala mais hol peeje baɗeteɗe cakkeɗe ganduɗa ɗe yete taw jomumen tampata hande tolniɗen ko aduna mo ganduɗa ko aduna juljulto nder ayiɗo kalten ɗo aduna o fof nane nder saale aduna o fof kala mo jolɗa kalda jiida idan de yimɓe jaɓnat nde bane jaɓna boɓore jaɓna ɓaka e ɗum ɗo hon ɗum wiyete kadi leɗɗe goɗɗe nani toon kelle caŋe ɗum heɓɓittono nayi selle hande won sukaɓe heeɓe ganda ɗum likki nani toon ina wiye ɓaga kin hande won sukaɓe heeɓe sa haalniɗo ɓen ɓe gandaki ɗen leɗɗe pop koɗe dandatnode waktu nayi selle ɗum noon siko tawi en guele nden heɗen hen ha joni heɗen poti ƴeew peeje e ganduɗa ɗen mbaɗa juɓɓudi ndi ganduɗa ndi tawa ko enen jogonidi koye men nde yiiloto ko nder koye men tawa siko tawi woni jamde nde sattirta min ɓayde hande ko jamde tan woodi goɗɗum ala mi haalde gaynako goto biyeteɗo Amadou Birom Samba Hawa oyi jamde wona dandude kaake ɗe tan woni hen holko woni hen oyi jamde goɗɗum nani toon jamde nde hunde waɗi jencude to banggue jawdi to kala kaake jamneteɗe ɓuuri waw jibinde kaake ɗe jamnetake wadde jamde nde kone nattude wonde honde danda kaake ɗe konde dande jamde jencude ɓayde noon en tolnima ɗon yo yimɓe par ce que aɗa andi Dieynaba yo jaafomi konngol français ko ɓuuri ko hamnade gara hande potɗon hande ha ɗon teddi walla dayil bari ina jogui ujunnaji ɗiɗi naggue hay magasin goto mo mofti jamde ala wuuro mum no selli no selli haalata est ce que aɗa famide ɗum koko hulɓani mais a wawa wadde usine mais waɗo magasin mo ganduɗa wuuro ma so nayi ɗi natti sohlude jamde nde so nayi ɗi gueddi jamde nde cooda jamde ma wiyamda heew mofta nden toroɗa aduna jangga sikode gasayi ko coodata ko heewata toɓa wadde ɗum ɗo il faut ɗum naata hakkillaji aynaɓe ɗi par ce que gaynaka ko fuɗɗi ko hande ko wiyete ko yo gaynaka ɓamte yo gaynaka waɗa modernisation kaka mbiyat mi daɓɓa nafowo kiska est ce que aɗa famide kan ɗo duuɓi nogas en mbawa ko waɗi mandamel mami tawi mbeɗa kam mi tawatake de ko waɗata way taweɗake est ce que aɗa famide bawɗo yo waɗ Boucar arɗo ɓoyɗo wi gaynaka a hollat ɗum tan yiya gaynaka anda théorie a waɗat tan yiya o wi kadi liggotoɗo gaynaka a ɓadot ɗum est ce que aɗa famide par ce que sa ƴetti an mbaɗon Idrissa Ali Ba
to ɓe goni to hande Amérique e fermaji gonɗi toon kanko hande ko ɗum ɓulata hakkude maɓɓe yo aynaɓe koɗ yo koddu yo janggu par ce que o yi jangde tan wawi ittu yimɓe jimadi kono ha joni ɗum naataji hakkillaji men koɗen kodden janggen jeeleɗen kayitaji haɗa andi joni ɗo yette deg wat ɗo yette siko tawi hande wiyanom ɗo ko jaune gaynaka waɗa kayitaji leeli mais ndemowo ari taro ɗum so wiyama ɗum ɗo de koko remete so gaynaka rima taro ɗum e domaine national he mi woɗɗiyani hen kono waɗi ko pecce waɗi ko daawi ɗum ɗo ko laamu tan jeeyi domaine national est ce que aɗa famde ɗum ɗo ko gaynaka jeeyi ɗum ɗo ko ndema jeeyi ɗum ɗo ko yeeyoɓe jeeyi ɗum ɗo ko eaux et forêt en jeeyi ko wiyete ko forêt classé wadde ɗum ɗon siko tawi en goni ɗum a nokku mi rokkuma yeru goto ceppo commune ceppo a nanata toon haade aynaɓe e remoɓe waɗi noon maire o ko fannuyanke to banggue lesdi ko fannuyanke to banggue ndema ko fannuyanke ko to banggue gaynaka biyeteɗo Hammed Dia o rendini fof yiiɗi andi no waɗi o ƴeewata wuro tan leegal jammugue wimon ƴeewe kam no koddirɗon onon aynaɓe remoɓe awoɓe nani toon ƴeewe no koddirɗon peewnon ha feewa gadda nonni haɗa andi ɗon so nandiral waɗi ɗon co waɗa siko ari o nawa conseil de ministre ndo conseil de municipal ɓen goto ha par sous préfet waɗa approuvé a minen de ko ɗo min gaynata ko ɗo remate ko ɗo awate kala hen jawtuɗo banggue goɗɗo kañum andi hanti kay toñi wadde ɗum ɗon yo mairuji ɗi e administration territoire e mballo hen yimɓe par ce que kala ɗo nanɗa yimɓe kaaɓi gueɗe ɗiɗi ngaldi ɗumen lesdi nana kala ɗo nanɗa waɗi guerre civil ko lesdi waɗatno est ce que aɗa famide yoɓe mballo yimɓe coowo oɗo nat te ina newi ko kaldi gala nanodiral wadde kaɗo gaynaka heɗen mbi aynaɓe wawɓe ɓe wadde gaynaka dabɓa nafowo keski ka yo mbaɗa kolla heddeɓe est ce que aɗa famide par ce que heɗen jeeɗo hande waɓen Haroun Galle Dialalen Aliou Dembourlelen jaata Brésil gaddoy toon nayyi mi nani boy goto mbo ganduɗa o ko cadre au niveau o yiɗi nayyi gaddeteɗi ɗo ɗi gasni ladde nde a nananimi de o yi hen nagge woote pusura koge ñamata ko ɗum woni bottari nayyi men sappo ange ɗi ko dogiteɗi ange ɗi ko dogiteɗi wadde ɗi gaddani hen ɗon joom boy todde wiide o wi nagge hen woote koge ñamata ko ñalawma ɗum woni bottari nayyi men sappo wadde so jeehi haaɗi wadde ɗum keewi ɗo de mi anda koko foti sakkanede feere yo mbaɗ feɓe ƴeew usinage joom busraji boy o ƴeew wadde wawɓe ɓe yo mbaɗ kolla heddiɓe ay gaynaka Dieynaba a hawritani e cumanliji a hawritani e wiruji a hawritani e cowoji koko wonno idan ko nayyi tan dimdat ko nayyi eggat nayyi joftat haade ngeloba puccu nadde ina waɗi siwa cow fof ne waɗi sifa mum catégorie mum ina fof mbadin cowni wata hande heɗene 4x4 uji heɗene Mercedes uji heɗene double cabine uji hande sukaɓeɓe jiiɗa ɗo hande doole mabɓe est ce que aɗa famide waɓen mawɓe adan en waɓen Sadio Fari en kala mumen garɗo Sambel Birom Samba tawta ken waɗi walla Aliou Kalid Mamadou siki jippi garata woto natna less lekki jooɗon defa attaque wadde ɗo foti hollude yimɓe ɓe aduna komo jahowo woten jooɗo aduna daɗa men mais gaynaka koko welsinda partout e Sénégal kam en kaali ɗum en kalti ɗum rokki ɗum solo rokki ɗum fayida rokki ɗum jummi ko président Macky Sall heɗen jettamo hen
ko yiiloto ko kadi yo Allah rokku ɗum tata hande sa yi o fonctionnaire jiiɗa homme d'affaires jiiɗa ministre jiiɗa fof naate gaynaka hande jagge gaynaka ha baali men ene keddo ha daaso ko ɗum président Macky Sall waɗino hollude gaynaka koko naftat gaynaka koko ittat joote ɗum noon heɗen ñaagui aynaɓe selɓe kadi yoɓe mbattu hen hakkillaji mabɓe koko mbinomi ko tan nayi beeli ɗum kon ciiɗu kaɓante ndende tampante merci tigi machallah waɗi fayida no fewi ala fof ko wattete hen nde wonno machallah ganduɗo gaynaka kañum tigi wawi haalandema gaynaka ha beltoɗa wadde en calmini dendagal fulɓe aynaɓe ɓe gandanɗa hoorema ina daari tigi gam wallodirde gaynaka kono kadi en kaaliɗo joni wonande ceeɗu so tawi ceeɗu ari rakkaluji ɗi walla jamde nde ina tiiɗi kono beele hande aynaɓe surtout joguiɓe nayyi wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal ina jogui ko gandanɗa hoorema assurance mo ganduɗa mbawi wallodirde e muɗumen so ceeɗu ari min nanani namdal ngal assurance woni wallodirde wone pelle walla wone jamdeji taw wone usine aji taw ina mbawi ƴeftodirde e mumen jamde ko mbawa wurnirde jawdi mumen taw ina joɓira seeɗa seeɗa aɗa andi ɗum ala andi ɗum ɓuuri haɓnade ne haɓni gon 5 en ngala ɗum tata gaynaka nde fotande ƴettude kota usine tawta commerçant ari ƴetti ha laaɓi aynaɓe ngala kota usine aji rarement ene waɗa noon joomen pelle seeɗa seeɗa jaa mbaɗoye négocié kono koko tuba wiyata ko se ene famɗi wawa huɓtodinde eɗen je jofde aynaɓe ene waɗano eɗen je galle aynaɓe ene waɗano eɗen je ino ene waɗat noon no ɗum natti ƴettatno jamde nde nawande ha yettinoyte aynaɓe to so tawi bitikaji ɗi ɗum jeeyata o yeeya less majjum hande jogui hen partenaire tan ene walla aynaɓe ede doole mum poti ko kaalidden penne Ndiaye ɗo ɗo daara ɗo biyete Samba Ndiaye kañum ɗo woni hande jaɓata yeyde neɗɗo saku tonne ala par ce que siko yeeyima tonne joni a nawa tonne o yeeymamba ko ujunere haɗamba yeeyta ujunnaji tati wonaɗo famide ɗum tawi ko jaɓata yeyde kala gaynaka jaɓatama yeyde tonne sakuji sappo kanuɗa yeeyma taw ko prix lesɗuɗo est ce que aɗa faami tawi noon tan warata kañum kono en ngala hande fedde joguinde partenariat e nder usine aji taw ene daña kota jonɗo taw ene rutto aynaɓe en ngala ɗum joni wadde somi faami machallah pulagun wayi yontede tan e wayi jogade jawdi ni machallah ala hen fof guddiɗo usine taw ko jeewo ala hay goto joguino miijo mum ko yimɓe ɗeɗo yo usine uttit waɗe joguino ɗum ko docteur Abdourahmane Kangadiel e suudu men SAS en calmini ɗum passage ha hande mbono bolol so a yettade ha ɗon jarten joguino ɗum d'esprit ko INOS Harouna Gala Dialal yeehi ha ƴetti somme o e haare dolli o jagui somme o rutti aynaɓe mbi ɗum ɗon mbaɗɗa erreur ko fotno ko waɗande usine ha para wiɗumen kalis mon nani coode jamɗe mon wemno par ce que apport o ko 50 millions wonno tawi kay aynaɓe ndentini 48 millions kañum o watti hen 2 millions kono haɗa andi Boucar arɗo ɓooyde wi gaynaki ne jogui ko wiyete ko crise de confiance gaynaka ala mo hooli ɓande yaltinde million ngaji tan leloɗaɗo goppatama ndeƴani kaalis o ko min rendanima mbeɗa jeeya hen kaalis o nawtuɓe mbo mbiɗa jeeya hen ɗon ko erreur mawɗo wonno wonko Abou Diop haalata konngol ngol hol metti nande kono konngol goongo o wi mbaggen ɓe keɓen jawdi mabɓe ligganɗen ɓe ko naftataɓe yen mbagguɓe gadda jawdi mabɓe kono ligganteɓe ko naftataɓe ɓeɗo ɗiɗi jogui gonɗon miijo président Ngadiel so a yettade Harouna Gala Dialal rutteɓe kalis mabɓe haɗani ɗo ko ɗum erreur mawɗo kono sonno usine o darinoma
hande wallanno door yere millu mi anndaɗi heedi rokkorina teere puuɗɗe isino waɗate ɗum ɓe jogui datuji ɗi fof wadde firti tan mi tonga en ngala wiyima hay magasin hande baɗon Mamadinel Saliou walla baɗon Samuel Birom Sambawa walla baɗo Aliou Kalid Mamadel ala magasin mbo waɗi 100 tonnes nder galle mum ɗum de machallah wadde yo mbat feere tinno e koye mabɓe en calmini ɗon baba meɗen hono Harouna Deddi Sow en calmini ɗon baba men Dayel hono no mbiruɗa ni kono kadi en gummotako ɗo taw en calminani docteur Abdourahmane Kande wonno eɗen calminama ɗen juuromo kadi miijo ngo joguigo yo Allah wallumo ha ɗum ɗon wawa yettade nde wonno hande pulagu no metti e gollanade no fewi kono kadi ko seeɗa seeɗa tan batten ha mbawen yettade ɗum noon hojomaji meɗen gasi ha laaɓi konngol maɗa ngol mbaynortoɗa bandiraɓe to Dieynaba en calmini technicien ɗi en calmini mawɗo Djiby heɗen mbatta hakkille aynaɓe fuɗɗima to Saloum o fuɗɗima tobde kadi probléme hakkude ndemowo gayna kadi ummima ummiti yoɓe koye mabɓe eɗen ñaago aynaɓe yoɓe ndenta ay ƴeewoyɗe ko dañi woto ƴeew ko dañi ɗum yoɓe mbatta hakkillaji mabɓe mbaɗana Amadou Bacca waɗat ni kañum so toɓi tan yalta Saloum rondo ferla to guese ɗe ngala to guese gal wadde siko tawi tan ɗum ɗeɓi huɗɗo gawri ndi fuɗi huɗo ko ɗeɓi jagguinde yoɓe jaltu guese ɗe par ce que probléme mabɓe guese ɗe tan siko ceeɗu foti gaynako e demowo o fof andetta an gaynako ñallata ko galle demowo he demowo so hiiro wirde ma on ɗon jam yoɓe mbaɗmo consulté yoɓe jaggomo ha teeɗi goto fof yo reeno goɗɗo te aussi wonno ha joni Dieynaba naggue siwa dañde gueɗal a leydi Sénégal ɗum tagi kadi oɗo ministre kesa ari yaltin loi orientation agro sur le passage komi kolɗo tawi ala ko itta hembo nayi ɗi ala ɗuɗi ndewi so tooɓi naggue ala ɗo rewi mbaalo ala ɗo rewi te normalement e code postoral gotaɗo le 27 décembre 2023 on code hay ndungu haɗa wawi eggude jaaha Saloum tawi mbo waɗama appliqué ɗum noon machallah mbaɗen ndi mo teftiɗo kaw Amadou hande haalka gasta hojomaji ɗi gasi ha laaɓi wadde bandiraɓe en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e Lappol gaynako ko ñande wonde so guena ñaawi